ceerno mo ganduɗa ko ceerno Cheikh Tidiane Al Maktoum bawɗo ko fate udditare ceerno mo ganduɗa fannuji mum ina keewi en kaali joni ina hen ɓandu bonnandu omo jogui lowangal muɗum suku dartiɗo e ko wiyete ko hono lowangal ngal mbiɗen joni ina laɓɓina ɓandu ha laaɓa itta dabreji tawa ko ɓoyɗi e kesi kala itta ɗum ha laaɓa o waɗane lowangal gam daña udditare kala jiɗɗo hen ko yaawi ko moƴƴi ko feewi non woto fat yo jokkodir e Cheikh Tidiane Al Maktoum e 77 835 16 16 Cheikh Tidiane Al Maktoum yo yaw nodda 77 835 16 16 waylo waylo jaman waylo waylo jaman waylo waylo jaman waylo waylo jaman jamano waylim jaman jamanu armbaylo de jaadende jaman wayla waylo jaman oto aduna o bonani o ɓooyi yew tan Farmata mi yeehi Kara Siré e leñol debbo nafowo liggotoɗo jiɗɗo bandu men o yaari cukako Farmata debbo mo jinnomi o mi wonta leñol hono Farmata ɗum wawata wonde kono hatta oɗo ɓiɗɗo daranmo ko Farmata so Allah lamɗo jaaɓi mami renmo mami toppitomo kala ko sohli mami waɗa ɗum so Allah jaaɓi yummakko tan woni ɗo ko yummakko fini haydara heddaki e darde makko e jaale makko e jiiɗe makko kala ko waɗi tan ko yummakko artata inchallah mami toppitomo so Allah jaaɓi ene muusi kono ko noon tan kala ko jinnomi e yummakko mi dañano koye makko mbaɗa ɗum so Allah jaaɓi inchallah salaamaaleykum waaleykum salam o wona Dikel mbaɗa e tampere a sel oto bamma woni moni galle omon galle bamma mo wona galle jalta o rewanima eyyi kosam 500 mo gandanɗa e saɗa école awa botom ala kanko wayanno kotom temedere mbaɗa ko salade fourmi mbatta eyi dokka kam kasa nani ten leydi tel woni fof ko yon tel oyi d' accord wimami ten anani ten de suka joni pijaani e Dikel an kam bamma mato fellitani rokkirde ma so Allah jaaɓi mo rokkir a meeɗi ƴameede a meeɗa ƴameede eno poɗɗa ni aɗa mbatte joni a wallat kam e numéro téléphone ma mi ala téléphone a ala téléphone mata keña gonnoɗa ala mi ala téléphone ewoyo cokane le prisonnier a jarama eyyi joni so wiɗima nande no mbaɗen ƴeew tan kurko no way yonte bamma sogma tan ha hay fondu sa ɓooyi sogde tan seeɗtate hakkille mum saga nder eyyi mi ala téléphone nde tan no yurmini de hay tous Mariama ande il faut jewten saabu mboɗoma weltani no feewi mi weltanimama noon no feewi ɗo ɗi woodi ɗo fuɗɗi kono ala ɗo haali saabu depuis guittumami Kolda gandumami ɗo e Dakar a hollani kam bonde leydi a yadanani kam e sukaɓe bonɓe a hollani kam hay fus ko boni ano kala ɗo tippumi ko ɗon tippuɗa mi hollima jangde salon ha a wawi ha mi tottima salon am an waɗani kam géré pendant 1 mois mi arta mi tawa tout est infect ala ko mbawmami yobde si wona mi wiyama mboɗoma weltani saabu ano wawno ɓamde toppere wonde ɗum alana kam jeri alana kam rendement hande a holli kam jikku moƴƴo
a holli kam ko enen jiidi non nene ma nangirɗa nene ma nangirɗa kam hande ko ɗum waɗi noon beltimi ha mbimi fado mi haalanama mino yiya dawgol ma ngol ano dawa heure ano jippo heure a jengat bom salon mi noddama ta ano ga ha joni donc ko ɗum waɗi mbimami fado hande mi wiyama ɓeydu waɗa gorgorlu mi yaha voyage mino arta ko ligge waɗi ɗum komi liggi e o salon ha tampumi gaddumami ɗo annene on fulla e fayda mo jiiɗa e am mi sohlu ndewa nden am tefere ta janggo en jeehi Kolda en kersa ha wona ko ɗum tan jinmi mbaɗa mballa kam sabu Allah mbaɗira noon eyyi ko ɗum mbinomi wiyatama hannde eyyi gogo mi nanima mi weltima mi jarima mi warama yobde ko Allah yoɓata min kala kaɓe guittuɗa kam Kolda gadduɗa kam a holli kam lawol moƴƴol a meeɗa kam wadde ko metti kam sina koluɗa kam ligge salon oɗo pimmi on dawanmi ñande foof ñande ko gonga tan donata kam ala ko mbawmami yobde si wona mi accidama e Allah Allah woni joɓoɗo ya Allah yobma mi weltima min kala weltima hawri yalla moƴƴin awa amin ya eyyi yalla moƴƴin continue tan no gonirɗen inchallah eyyi awa continue ligge men ɗe gitele de kunde kaaji tan dokke kam darde setan dokke kam varses neddo fota yimbe bedda anda mi biara formine bedda wala jew ko holi yo yo sentire wonde set varses holi an mata ko woni varses do ni sere gra varses ko woni neddo fota yimbe bedda anda min andi tan ko kada foti min goldo problem non mi jaɓani ɗum anda to min gummi anda to min fayi mbiyara photo min ko holi an koko woni o koko amadou professionnel photographe woni holon woni o karanda mbiya ƴetti photo ji ma yo an wattaki haalata photo jam ñan hen ɗo e goni photo ji ma ñande nde potmami ɗon jaami kawrumi e yangueɗa hen pédicule o photo ji goɗɗe pawti hen koɗa heɓat photo ji ma an ñande foof e haala kes ñande foof ta professionnel photo ma ni mbinda kam ken dariɓe lawol ngol yoɗani ene nder ɗon foti yimɓe ni wonko ɗum hay an harma fodde yimɓe photo e kese ke addu kiɗɗe taw te haalne kam haalma guila ñande en wonde aɗa jogui photo ji wat feere gatna kam photo so Allah jaaɓi kono e rokkam woto wat feere ayya ɗo koye mbeddo acci ko pota yimɓe andano way professionnel foti gadda photo janane ok gara la ilaha illallah ko do debbo yoda ay debbo ko yo amal professionnel photo gara ci le limon yaye ne yiri set papa mi yeba yebande tan he ono andi oɗo film mo namoɗa film oɗo gasata sa rewimo joni en mataw te an janggo ka janggo e en lelal kanko papa yami joni gas film o seeɗa heddide ala ya yotto tan ya yotto sigal papa hande meftotade ko woni ala papa mi meftode bolde fof ala baba ala hanki tan mi wertuno ala baba mi werti hanki de a yejjiti tan ciɗel ɗum ne wona oɗo jamanu de boni aduno bonani boy bawa ya yottoy dene hawni kam ana ya yotto sibi ala nen papa so mi werti hanki an wertata hande ko ɗum kalduno de ɗum ene wawi wonde kono hande kam sibi ala ala baba hande kam mom hande ala hen momoɗo anden min horsinma ka ɓiyan ka sehlan so dani tan jenno ko yumma sibi ala ane ya yotto tan anden d'accord papa kono mi jaɓi hande kam janggo mo ber sol jaɓi yewɗo haydara musma janggo mi werta sol jaɓi nani d'accord mi jiɗa koye wontu jam sa gayni joni tan ya yotto e ɗen an ni rek ala haaju hay goto nde kam ka ñaati ɗum mi wiyatama ndega Binta Assane mbaɗɗa ça va bien aɗa selli mbaɗɗo jam tan on jantuɗo e ko leyiyata waɗi doye warde anda ni rek ka toñowo kadi ɓeeɗa Assane ko jantal yaw wonduma hen wona ɗum sax anda ni rek so wona télé rek ko téléphone ma ko nawrani kam kay ko woni haaju ma e téléphone o kedda to rek kedda aydame nokku min noon Binta jimmi tan somi tawima ɗo taw waɗi concentré jangde ma taw wona fijirde télé en téléphone kadi gusta toña guenen minum yo janggor kam o conseil o kam ko ɗiɗo nafata haydara wonen ni rek non nan fota yo an jeeyi to ka cukalel Assane fatami ñama ɗum tagi mi dañani ɓandu ɗan kam ka moƴƴani am dam
demgal ma ngal dañ jogiraade sekk ndax nawon ɗum ɗo nene nene amul gemin fata segregation mo jaani no mani so sonde barki Allah jeama woni ni rek ko ale so nyama non tan tan ko mi yari man nyama la nyama merci mi heydani heydani mi heydani coabo mi ñaman ɗum ibe yide mara nyama de mi ñaman ɗum mi heydani ko no nyamde ɗum ko mi jewnuɗom ko woni gonden koye galle de so woni galle noon ala jon si mana do do galle so leno gonden naati koye heydata so mbatta ɗum min komi jewnunoɗo fatima gonden koye galle mon ɗum noon ko woni hen ala min kam kerso ko anta waɗat garaw nena aleykum salam hirejo ne mawɗum jam tan mawɗum alhamdulillah jam tan kay no galle wen mawɗum jam tan wayrim seeɗa ba ko mawɗum jam tan bisimilla ma galle ande kam ka cukalel moƴƴe mi hitani ganduɗa nde jarama feewi jarama inde ila ɓamɗa arde ɗo ha joni kala ko ƴeewiɗo e galle he ma juguma woni hen e darama dartaki ka neɗɗo moƴƴo bisimilla ma gila e ordonnance ujam hay foof ko an dari hen kala ko boni ɗo e galle he kadi ko an bisimilla ma e galle he bisimilla ka cukalel moƴƴe jarama eyyi Fatima noon kam mi halfinima Allah mi halfinima mo par ce que gila ɓamɗa arde ɗo e galle he kam ka cukalel moƴƴel meɗe moƴƴiri jiiruma ko joɗaniɗo tan ko an o e parɗa fof tan kam mami watta juuɗe ma inchallah eyyi jaram nen nani ko kalɗa ko kadi bammi han ko foddam ñande ni o haalinomi wonde armoire ma wonde waɗi probléme minen diga menuisier goto mi sikki o arino bon à propos ko kalɗa ko e makko woni to banggue alhaali no mbiɗa hokkimo ni walla komin joɗini ni e ɗum ne kadi mi nani ɗum kono on saaha noon wonon gonmi koye goɗɗum mi suwana hande projet ji ɗin noon taw gonmi koye projet pré bancaire yidde maade galle o e wadde activité ji goɗɗi e on saaha noon somi ummimi ɗum so Allah jaɓima mi naatan ɗum ɗon so Allah jaaɓi inchallah aɗa andi dewle ɗe hande saɗa naata hen tan yataw ka keɓiɗo no moƴƴi eyyi nde parɗa fof tan bisimilla ma onno ka cukalel moƴƴel nehi ngel emi acca on jewton bisimilla ma e galle he jarama no fewi jarama tawi ko kalnoma wona wi noon so jumma ɗo tawi kam ɗo aɗa waɗa won hen kadi anda ni rek hersini kam ayan mbawa warñu ni rek ñande fof ko ni ni rek oto wattu ko wayni enen walla fullo bandal mema joni mbiɗen hoore aɗani komi gummiri pharmacie tan yiyata he galle taw joni mi yewa yaha fof mi tampi a joɗɗa irande ha noon ñama ɗum anani ewa mi haala noon kadi duuso mi yafimama hen ceerno mo ganduɗa ko ceerno Cheikh Tidiane Al Maktoum bawɗo ko fate udditare ceerno mo ganduɗa fannuji mum ina keewi en kaali joni ina hen ɓandu bonnandu omo jogui lowangal muɗum arsuku dartiɗo e ko wiyete ko hono lowangal ngal mbiɗen joni ina laɓɓina ɓandu ha laaɓa itta dabreji tawa ko ɓooyɗi e keesi kala itta ɗum ha laaɓa waɗane lowangal gam daña udditare kala jiɗɗo hen ko yaawi ko moƴƴi ko feewi noon woto fat yo jokkodir e Cheikh Tidiane Al Maktoum e 77 835 16 16 Cheikh Tidiane Al Maktoum yo yaw nodda 77 835 16 16